Ya waleykum salam. Mi salmitimama no feewi. Hande ko ɓeydi addude amen ɗo en ko fate album MC Marley. Donc album o liggama mais tampama noon mais alhamdulillah liggama gasi donc ne foti yaltude affaire o inchallahu rabbi ko le 29 mai yaltata so wi yom ƴettu hoddu mbeɗa haala hen pour bandiraɓe ene saɗi hande no potirtumi jeunesse o haɓe jiyam tan ɓe jogui hoddumi ɗum ene saɗi dewoyam ne heeɗo kam album New school quoi wasa wonde old school wona new school pour andinde yimɓe en fait nder to suppu kanje woni toon quoi mafe domata non to wona mafe domata woni toon wona suppu kanje wona hardcore wona underground toon dal fof nan toon dal koɓe jiiɗi heɗade ko fof nan toon ne waɗi reggae ne waɗi trap ne waɗi underground ne waɗi hardcore a faami ne waɗi a faami gasta yo Afrique nan waya bojji min jiiɗi ko momtude mette caɗele ɗe ne fof min jiiɗi ko riwtude Afrique so yaari caggal lamɓe muɗum caabi corruption ne laya tag africain ne yaari caggal Mauritanie walla Sénégal mi ɓennora ha Mali Afrique no fotirno ala hen ɗo goppumi ƴeew dental woni doole moni foof ne andi ɗum yo Afrique ƴewto hoore ma ɓiɓɓe ma nan goya petelaji ine pelle innocent ji ne maayo hen Afrique foti ɓurde ɗo so jaaɓi gañodirɗo Afrique ne jogui pétrole jogui jamɗe jogui liɗɗi Afrique ne jogui jama jogui or jogui fo Afrique ala ko ponduma mi gonɗa koye ɓernde Afrique seeɗo ɗoygol sulmo koɗa e darde hareji ɗi yo nattu kuude taji ɗi yo darto Afrique fotinde wayli bro fotinde wayli pourquoi on o school uji soɗon mbaɗa projet pourquoi on ƴewta new school uji seeɗa jaggon potton ɗumen pour rokkude ɗumen bibji an mbatta bibji an wona fondu holɓen artiste uji tan ɓe mbaɗa invité e nder album ma Sony Mare Mou nane nder album e Babli Outlook nane nder album e OMD membre Khamsa nane nder album e Laybi nane nder album e boy goto ne wiye Gero Boys nane nder album he Enemy Fenande nane nder album he Albak nane nder album he capat goto nani hen ene wiye Hamid Seyid e wonde Tifa nan nder album he May Flow nan nder album he donc album o ne waɗi invité ji machallah nane nder album he wona on nani ko kala noon ko affaire o nanara wona o keeɗima